Sharifade salmini on juurima on hohoɓe diine almameɓe sernaɓe goto foof ɗo woni mi juurima ɗum mi salmini ɗum hohoɓe aada ɗo gonɗon fof mi salmini on dendagal personnalité gaɗa ɗo mi salmini ɗum mi juurima ɗum alhamdulillahi rabbil alamin Allah jonde nde mbeɗa setto jonde nde ene yooɗi jonde nde ene feewi mbeɗa setto haala ka fof ene regui ene rewi lawol mbeɗa yinno noon donade mbeɗa andi ko sous préfet ko haala ko fof inchallah ko ɗum tan watte donade ceerno sohna Lamine hono mawni ko jinaɗo makko jaaɗo o e duwaw o département fof rewna ɗum e makko duwono dendagal Dungure wonɗoɓe fof duwono wuuro ngo duwono Bosse fof wonno département kala ko kewi e wuuro walla e communauté département tinat hasine ni autorité administrative ko kañumen jogiti kala ko watte hen ɗum tagui noon somin gari ɗo ɗumne kadi aussi min jettintu ɗum ɗo ceerno sohna Lamine suwolnaɓe fof ndendi mbi ko an ɓe jiiɗi jogonɗaɓe wuuro ngo ɓe kawri gila e aada mabɓe ɓe kawri gila kala koɓe ndendi Ciwol noon ko wuuro histoire ko wuuro historique nanira ko gandal nanira ko karasiragal waɗi no saaha minen kam min kawri hen guure ɗe fof ɗo kawata ɗo jeeɗa ɗo guure ɗe fof ko ɗo kawata ɗo jumaɗo guure ɗe fof kadi hay to banggue gandal hewɓe ummo guure gara jangga ɗo kadi alhamdulillahi rabbil alamin Allah Ciwol andira ko wuuro faydagal sukaɓe mabɓe ɓe jaano eɓe gorno fof jaltini toon faydagal e annore wuuro ngo an woni hen exemple no joom wuuro e haaldi ɗo joni ɗo gardi joom wuuro en a woni France a woni Pelle yimɓe fof ne gandi ko gartuɗa ɗo yimɓe fof kadi ne gandi no gonduɗa toon no gonduɗa yimɓe hen probléme ma tan ko yimɓeɓe yo ɓamtu probléme ma tan ko neɗɗo woni fof yo Allah ɗum sago mum e di komin ñagonoma Allah ɗum ɗo komin kaali fof e wuuro ngo komin kaali wuuro ngo ko fof kamɓe ɓe ndendini fof mabɓe teddungal mabɓe gandal mabɓe fayida mabɓe ngaalu mabɓe karasiram fof hande o kiiɗi ittiɓe mbatte juɗe emin ñagonoma Allah noon yo Allah jogane rokkuma fayida muɗum par ce que goto fof addata koye fayida muɗum sa nani ɗo haala Ciwol fof wiye ceerno Ciwol Baydallay fayida muɗum heddiɓe wonko mbaɗi goto fof wonko waɗi kadi mo Allah waɗi mo lomtoɗa hande o komo ɓuuɓi mbeelu ko neɗɗo mawɗo bawnoɗo masalaha ko mawɗo bawnoɗo renndo kadi e saaha makko so Allah ko heewi dañama e Ciwol anne Allah addima yo Allah rokke kadi arsugo ɓurɗo yaajde on ɗon arsugo ɓiɓɓe Ciwol naaɓe e diwan o fof ne naata hen Ciwol ko chef lieu d'arrondissement donc ko timtorde guure ɗe fof hande noon Allah waɗiri ndennino mbaɗi fedde joom guure en ko ɗo fuɗɗi ha wonti hande au niveau national joom wuuro jaaɗo kañum wonno donc ɗum firti Ciwol hande saw ko train kañum woni hoore ko locomotive an ka acteur de développement tinno no maire wiiri ni ballodiro conseil manda ko e département wallodira e ma région wallodira e ma kala mo Allah addi kadi laami leydi ndi wallodira e ma
ha ko Ciwol jogino comme le collectif diwan o bosoye o annene e saaha maɗa Allah walluma anen keɓe andi ko annima te kadi Allah walli emin duwonoma min mbiɗa duwonoma en tant que mawni laami yalti to banggue domaine autorité o yalti to banggue domaine président conseil heddi ko mawni ñaguinima Allah yo Allah walle yo Allah jogani e sernaɓe ɓe mbiyata ni yo Allah walle yo Allah jogani ha mbawa mission maɗa jettina no poɗɗa yettinirde taw koye ɓuural dendagal kala Ciwol naaɓe ɗo woni dendagal kala ɗo bosyaɗe ɗo woni dendagal kala ɗo fuutanko woni assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh Cissé Hassan Abdoul Cissé Demba Amar Souleymani Madoum Jobo yetti Cissé Hassan Abdoul Cissé Salamata Ndiaye Hawa Ali Penda Abdoulaye Pade Suwa Ndiass Galle Biram Badiou mare ma won hande o diide dono dokkuɗo mayɓe ɗanade tan Penda Samba Amar Boubi Ifra Makka Jafe Daoud Boukar fayminago feynato nega ɓogi jawe yuman ceero Ciwol Baydallahi yuman manano didortuno Cissé Hassan yuman Bocar Hassan tan Penda Samba Amar Boubi Ifra Makka Mahamadou Ousmane Ali hamme julɗo kan tan Penda Samba Amar Memoun Amar Boubi Ifra Makka Jafe Daoud Boukar fayminago feynato nega ɓogi jawe yuman ceero Ciwol Baydallahi Samba ceero Ciwol laamima Falel ceero Ciwol laamima Cissé ceero Ciwol laamima Mamadou Moustapha ceero Ciwol laamima Kumba Agnam ceero Ciwol laamima ɓiɓe ceero Ciwol Baydallahi Cissé Alpha Siré Amadou Mamoudou joni bandiraɓe heddi ko hilifaɓe men ɓe ko kamɓe jogotono konngol joni ko kamɓe kettoto ɗen waɗi monsieur le préfet monsieur Ba koko on ko konko keddoto ɗen inchallahu mawlana bandiraɓe on calminama mone foof inde mum e yettode mum en jilli noon hande aada e administration ɗum tagi mi anda no mbaɗɗatmi e protocole o somi naati e nder administration huddortomi ko président conseil départemental mi rewto monsieur le maire mi jippo ha joom guure en ha yetto e population o somi rewi banggue aadaji e banggue diine nde wonno aada e diine goɗɗodirani nde wawi rewnude ahlul beyt en mi jippo e almaɓe ɓe fofoɓe diine ɓe mi yetto e population monsieur le maire wi kawe ƴettu banggue aadi o kono ko wawi hen wonde foof sakkito koye population ɗum firti ko cérémonie hande o jeeyi ɗum ko population Agnam Ciwol rendinen ɗo noon hande ko pirgol jongo Ciwol Mohamadou Lamine Kane administration no wiya consultation des chefs de carré et installation du chef de village min noon addi kam ɗo hande ko banggue administration wadde installé joom wuro mo Ciwol Mohamadou Lamine Kane caggal nde chef de carré ji ɗi les délégués de quartier gare administration pour hollidde kanko Mohamadou Lamine Kane woni chef de village mo Agnam Ciwol caggal nde bamma maddikal yande kamɓe noon so ciɓi tan administration waɗa ɗum entériné jabat kono installation ala e sago yimɓe ngara e yeeso population mo Ciwol waɗe officiellement installé ɗum woni sababu présence sous-préfet mo arrondissement Agnam Ciwol hande haala ka juutata mbiɗa wawno wadde ni wadde tan no wawi o watno
nde o haalata taw Moussa Ibrahima e Ali aɗimo e micro o wi mbiɗa jarno Ibrahima mbiɗa jarno Moussa mbiɗa jarno Ali ko jinnomi haalde ko fof ɓe kaali assalamu aleykum wa rahmatullah e wonno joom wuro Corey monsieur le maire et le président du conseil départemental ko jinnomi haalde ko fof ɓe mbaɗi ɗum résumé synthétisé nana hiira ɗum tagi mi yaha directement à l'essentiel woni wadde installé officiellement le nouveau chef de village de Agnam Ciwol emin jarno noon monsieur le maire kala jagguɗo kala baɗɗo contribuer e yumde hande journée o par ce que no mbiɗa ni eɗen dañño hen seeɗa caɗele kono Allah walli en ka caɗele ɗum foof mbaɗama levé en jetti hen Allah no feewi kala joué hen rôle partition koto mbawɗa wonde foof a jarnama no feewi mbiɗa ñaago noon Ciwol naaɓe so tawi no chef de cariji ɗi mbi on jaaɓi Mohamadou Lamine Kane woni chef de village mon pogonemo pelle ɗum woni acclamation et jargon administration. J'appelle monsieur Mohamadou Lamine Kane.